Hanyalo mare capande jowi goyɗiɗabre nde habre hakkunde lesdi Russia e lesdi Ukraine ƴamol mapindiwol ɗo tawe en titay lawol nyiddugol na ko yarata en ha bonondaji ɓurduɗi satugo nder karnore no gas e goabre nde ɗo na wato habre tatabre nder lesɗe duniyaru. Lesɗe bakinno capanɗe nayi e gelle on no hawti nyalomare salasa no gas e jowigo lewru nayabru hitande ujunnaje ɗiɗi e no gas e ɗiɗi ɗo to lesdi Jaman be ƴewnandu lesdi Amerika ngam jingango lesdi Ukraine e non wallititgo ɗum ha taskaram balmi muɗum cembiɗi. Nder sa'ire man lesdi Russia gal muɗum kayum bo hoosi anniyaji ngam hoosugo ardungal ha fombina lesdi Ukraine e non nokkure wietende Donbas. Jonde nde kawtallo lesɗe ɗen capanɗe nayi e gelle waɗama ha sangere nde soji en lesdi Amerika ko tawete ha Ramstein nder lesdi Jaman majum ɗo hoosi anniyaji bo ngam ɓeddugo taskaram balmi cembiɗi ha soji en ɓe lesdi Ukraine. Non on gonɗinama be jagorɗo mo lesdi Amerika suklaniɗo denal biteɗo Austin. Sa'ire majum fonotiri bo be bolide jagorɗo halfitnaɗo kujiɗiragu lesɗe goɗɗe lesdi Russia on majum andini habre nden nasti ha yebre wonde ko tammi janyugo habre tatabre nde lesɗe duniyaru ko wiyete 3e guerre mondiale hunde nde laati ko gonɗinte. Lesdi Faransa gal muɗum andini ɓe gerɓi balmi cembiɗi ko wiyete canon ko hosata bakinno kilométaji capanɗe nayi e non bo wakere nde Royaume-Uni lesdi Ingila kamɓe bo ɓe gelɓi balmi cembiɗi ko wiyete missile anti-aérien. To ha wakkatire nde lesɗe Europe kayum hawti ɓawo lesdi Ukraine ko luti ɗaɓɓititgo dabariji ngam habre nde darne ko ndey fu lesdi Russia gal muɗum kayum bo woli wallitanɓe muɗum ko ngam ha wakkatire nde ɗo ɓe ndimbay bo ban lesdi Chine e non lesɗe goɗɗe bo ɗe gonday e Russia laatiɗe bo lesɗe ɗon ɗe pamtotirta be lesdi Amerika bana lesdi Corée Kim Jong-un. Ha ɓawo hunde banden en bolway bo haala balmi toknaɗi ko lesdi Russia mari ko wiyete nucléaire. Ha ko titi batte muɗum laatan cembiɗɗum masin wato ko kuleten habre tatabre nde lesɗe duniyaru. Nder lebbi ɗiɗi ko habre nde ɗo tawe hakkunde lesɗe ɗiɗi lesdi Ukraine e lesdi Russia laatiɗe bo lesɗe arandeje be yerɓango lesɗe duniyaru alkamari ɗum wanginama be labɗum ɓillaji ko lesɗe ɗuɗɗe giidi e soyde hunde nde ɗo ko raaɓi bo ha nokkuje feere feere. Ƴami cembiɗɗi ɗo tawe ha kundule ummatoje e non woɓɓe suklananɓe jonde jam e haqqe ɓiɓɓe adama ha toyi sarwitnoɗu ndu kisal ko wiyete Conseil de sécurité kawta lesɗe duniyaru ONU laatindu salndu ko waɗama ngam jonde jam e de'ende ha nder lesɗe fuu. E non fahin ƴami goɗɗi ha toyi kawteɗen ko wiyete ONG ko ndey fuu ɗo waati gite ha bonondaji ko tawete nder lesɗe Afrika e non ha babe ɗen marɗe ɓillaji ɓen man ha wakkatire nde lesdi Russia e lesdi Ukraine ɗo waɗe ko moye fuu ko kongol misalu bantoɓe moɗi kurori. Habre nden hakkunde lesdi Russia e lesdi Ukraine to nde darnaka be ko yawi e bo to ɗum waylitayi wakkere nde kawtal lesɗe Europa ɗum titan ha hunde nden ko